benda mana tajandu kumin nyalumi kay ko halde indama so tawi mi halni ma yidde yatin darumi hande ko weltindama so yamine ma keddido arnje hen ɗum noon ko clip keso poul mo advise Amadou Birane Mangane gorko yerimayo mo yarani debele mo bacca balaje dimbeje taw noon ko artiste mo gandanɗa hoorema mo fulɓe parnorto ɗum noon ene wayno kadi aussi o ɓeydi volume ne haadirta ni yana ne tawno clip o ko ardi foof qualité d'image o sen belama mbiyen ko gulet qualité makko dimanche wayi hono ni hen kono noon aussi en eɗen gandi clip o sen ji image uji jaltoji hen ɗi eɗen gandi oɗo clip wona ɗo e nder Afrique o waɗa ko toon to Dubai ɗum noon ko fitrine makko kanko e on mo gandanɗa hoorema eɗen gandi so tawi wonde DJ ene ƴeewe e nder rendo fulɓe kala kawruɗo e makko yo jaggu ne tawno omo wawi ko waɗata ko o humpiti ko waɗata ko kadi omo yiɗɗi ko waɗata ko woni DJ Mansour ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi advise o mona waɗa ko weɗɗa o mona waɗa ko yuɓɓi o mona kadi nawa ɗemgal men niniwal ngal un peu partout dans le monde entier comme ne nalonkoɓe woɗɓe heddiɓe ɓe mbaɗirta ni ɗum noon ne mbirunomi on guila e adan ni baɗo ne advise en ni so tawi leñol heeɓi ɗum ene foti nantade hen tiiɗa jagga hen tiiɗa ne haadirta ni ana ɗum noon clip o ko en exclusivité toon to sen makko YouTube advise ɗum noon mbawon yebde ɗum oɗo clip noon min jiɗmi hen ko d'ici une semaine o wawa dañde 1 million de vues oui 1 million de vues son belama ɗon mbawi ɗum e nder 2 jours ne tawno ko clip joguiɗo qualité kadi ko clip mbaɗaɗo investir kadi aussi ko clip jimɗi goɗɗi hen ɗi ene pindina ene tindina ene kirjina ne tawno haalata ko gilli kala biɗo advise anda tigi rigui ha joni advise kañum ko windata e gilli ko maraka deyti ɗum noon mbiyatano ko machallah ne tawno aussi so tawi o windi tan goto kala yiyata hen hoore mum so tawi o yimi kadi moni kala heɓen fartange ne haalirta niyanna ɗum noon sikki ala vraiment missonoro ɗo wonɗo ɗo ko ɗon ton woni ɗo woni dirani ɓosani toujours so tawi ari addi yimɓeɓe mbaɗa ɗum consommé te tawi hunde nde wonat hunde nde gandanɗa hoorema ko hunde filtodirode e nder réseaux sociaux ji ɗi en jii morceau makko walla mbiyen clip makko volume ala ɗo heddi ne tawno hay tubakoɓe ɓeydi hen volume yimɓe woɗɓe ɓe jiidi en guri ɓalli en jiida e mumen ɗemgal niwal ɓeydi hen volume ne andirti hen wadde noon so tawi o waɗi clip baɗo hono ni hen ene moti DJ ji balɗe DJ ji duyen walla DJ ji goɗɗi keddiɗi ɗi jiida e am ni jalta aussi mbaɗa ɗum décortiqué kono noon ɓuuri welde men so hen foof ko wiyata jamma jengi goɗɗe jaari e koy ƴettoɗen ɗum joni voilà ɗum noon bande men tedduɓe musidɓam horsuɓe ɗum noon kono mbirunomi tan mi waɗi no sorti e advise Amadou Birane Mangane ñanden hewɓe aussi gonɗini exactement ko kalme advise ko kono noon aussi hunde nde nana ɓeydo labde car nde tawno fulɓe ne kewide ko yooɗi ala e daranam ɗum noon ɓinguel ñiwa ñagantake Allah hewde doole ñagante Allah ko judde balɗe ne tawno so juuti balɗe tan kañum e doole koddi ɗum noon koni ne tawno so tawi ladde dawrama ene howe ko ñiwo wawi koko ɗum ko addata ko mbarodi taktakiri wawi koko ɗum ko addata ko laadol wawi koko ɗum ko addata kono kadi ko wojere wawi koko ɗum ko addata kono kadi ko mettelu wawi koko ɗum ko addata moni kala yo addu tan so addi ɓeydat kono usatako ɗum noon enen kala ɗo mbawɗen wonde kala eɗen mbawɗen wonirde kala jagganen nalankoɓe men jungo ne tawno nalankoɓe ɓe ko kamɓe goni hohoɓe leñol ko kamɓe goni lottoɓe ɗe e ɗemgal niniwal ngal wawa nanede un peu partout haymo nanani hen so tawi jaggi jimɗi ɗi tan haalat pular hay sino so tawi welaka ɗum noon advise Amadou Birane Mangane eɗen ñaago tan ne Allah junnata balɗe makko moƴƴina battane makko ne tawno aussi e nder nalankagal ngal ngal o waɗata ngal omo andi ɗo fawta koyngal makko kadi aussi guila o fuɗɗi fewde joni en jiyani ɗo débordi toujours omo andi ko rendo ngo sohlata omo andi ko rendo ngo yimɓe ha joni yiɗata te o addirta tan sababune aussi yidde hebde bus so addi wonata ko continuité kala hen ko yaltini mbiya wonde o wawa yaltinde ko ɓuri ɗum ɗon so tawi o yaltini kadi jejjitani ko yaltinno ko hunde nde ɓuura ko yaltinno ko cartonde ɗum noon bandiraɓe musidɓe
tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam oɗon mbawi yaade e nder page advice toon to gandanɗa hoore ma woni Facebook mbaɗon toon abonné omo jogui kadi aussi compte makko Instagram oɗon mbawi wadde toon abonné kono kadi aussi compte makko YouTube oɗon mbawi wadde toon abonné nde tawno jusqu'à preuve du contraire ene wawi eɗen mbawi wiide advice soit to dañde 150 000 abonnés te hande sonno tan eɗen gandi koye rendoji goɗɗi he advice tawetono tawro ko dañi 1 million d'abonnés ne hadirti ñanna ɗum noon woni wallude nalanke mum ko wawde wadde ɗum suivre woni wawde wadde ɗum suivre noon koye compte uji mum no jogui ɗi mbaɗon hen abonné eywa ɗaccon hen commentaire uji moon mbaɗon ɗum partagé kadi aussi dokkon jomumen courage dans ce cas taw aussi ene mbawa andude wonde golle ɗo gollotoɗe ene mbatta hakkille ne fewi mbawa ɓeydade gollude kono noon so tawi ene golla yimɓeɓe mbatta ɗumen apprécié to aussi jiyata hen ko jiɗi ko so ɓoyset tan jomumen mbaɗa découragé ɗum noon wota gaccen nalankoɓe men mbaɗa découragé ne tawno enen ko enen goni calɗi poɗɗi wawde ha joni tambade ɓeɗon nalankoɓe ɓe mbawa e yaade ɓe nawa ɗemgal niniwal ngal walla aussi yimɓe woɓɓe jiyaɓe à travers de enen fansiji ɗi dans ce cas aussi mbawa ha joni wadde jomumen primé walla mbawa wadde jomumen nominé e nder ararayuji tigui tottirteɗi par rapport ko fewte nalankoɓe ɓe ɗum noon ce qui est l' essentiel ballodiren ballen nalankoɓe men beele ɓe ɓamto ne tawno so tawi ɓe ɓamtima ko leñol ngol ɓe ɓamtini ɗum noon woto jagguiren nalankoɓe ɓe ko ɗayɓe woto jagguiren nalankoɓe ɓe ngala ko jiiɗi ne tawno joɗade pecce jamma an ɗo ɗaniɗa ɗo jomum ene winda ene efisa ene winda ene efisa dans ce cas winda ha yuɓɓa anda ɗum ɗo so tawi tottima waɗi consommé ma heɓe hen beelamma ɗum noon on mboɗo sikki a wawa yobde ɗum ne hadirta niyanna ɗum noon bande men tedduɓe musidɓam horsuɓe oɗo morceau arji hen min mboɗo mi yaa mi jabbodira jungo e guiɗam min ƴeewa so tawi min mbawi yettoyade ɗo min payi to eɗen gandi lawol ngol ene heewi perguitte lawol ngol ene heewi guiye lawol ngol ene heewi kooce kono noon so tawi giɗo ma ko giɗo ma an ka giɗo mum hay hunde on jiyata so wona gilli ɗi ɗum tagui noon son jaggodiri juuɗe mo on jettuɗe jiɗɗon yettoyade o ɗon mbimi so tawi puynam ronkama jeyɗo e tote famɗinde gilli mo yewi yidde yiɗa ko mo yewi yidde yiɗani gilli ne beeli ha datti jumri gilli ne dahmi ha ɓurti momi noon dedam doro wi ɗum tagui gilli joɗiju foof poti ko hesɗitinede gilli joɗiju foof poti ko hollirede gilli joɗiju foof poti ko yimede ne tawno so tawi a yimi gilli tan on jiɗɗo giɗo mum yiyaden hoore mum ɗum addantamo waddemo suivre ɗum addantamo tigui ga joni ittandema gueɗal ɗum addantamo rokkudemo fodde ne hadirti ana ɗum noon yiɗ guiɗo ma woto welsino guiɗo ma nde tawno yiɗede weeɓani sa yiɗi ene weeli kono sa yiɗama a yiɗi ene dahmi ne hadirta ni ana kono gilli no muusi saga ne jiɗɗa on mo yiɗama gilli noon ene dahmi saga mo jiɗɗa on mo yinma wonɗo neɗɗo yiɗata taw mo jiɗɗa o wona on yiɗi mo yiɗi o wona on yiɗimo kono noon e nder oɗon tuma yo Allah rokki en fartange wawde fandinde ɓen yiɗɓe en jiɗɗen ɗum noon bande men tedduɓe musidɓam horsuɓe komi garnoɗo ɗo rewde ɗo waɗande on en exclusivité andinde on aussi advice Amadou Birane Mangane missonoro kadi o ɓeydi volume ɗum noon volume o continue ɓeydude ɗum yo sistan woto yatiri hen caggal hay saaha goto nde tawno rendo fulɓe go nana caggal ma ɗum noon woto jejjinan aussi concert cukalel cakanagel cekineji kanŋe kalis ne gaccira yontaɓe on noon woni holi on woni ya Boy Diara cukalel ɗo banggue duuɓi kono noon mo ɓuraka hakkille ko yimato ko ene memo ene nano ene faamo ene tesko kadi aussi dahamma ene heɓe hen pulago kala ne yitin hoore mum sa yeehi toon to TikTok hande ko kanko fusata ɗum kala hen mo waɗani challenge son Boy Diara wiyata wonde tigui rigui ajoni ko TikTok mum yiyetake yeɓetake heɓata abonné ji ne hadirti Allah ɗum noon le 24 décembre 2021 eɗen gandi concert makko toon to maison de la culture Douta Seck taw noon waɗi oɗon concert ko sukaɓe dariɓe langue frontiére ndimago caɗiɓe jasre lumbira ɗum men ɗo ɓen noon goni Fouta Events ɗum noon sikki ala yo Allah hokku en wadde concert aji kiwɗi taw noon nalankoɓe men ɗe jiito hen koye men kono pulago yiito hen hoore men taw dans ce cas enen aussi marquen empreinte men e nder teeru he ne woɓɓe marquirta hen empreinte uji men ni ne tawno aussi
aussi eɗen gandi saluji batteɗi concert ɗi hay goto jeeya kala joguiɗo koppareji mum joguiɗo nalankoɓe mo wawi journe toon ene wawi arde kono noon ko enen cuusata cuusnen ɓe cuusnen leñol ngol dans ce cas leñol ngol wawa abbitade e nder eko jiɗɗen ko mbawa ha joni duusodirde e nalankoɓe men ne tawno mo ɓamti nalanke ɓamti ko leñol ne handirta ni henna ɗum noon inchallah emin dokka on rendez-vous le 24 décembre toon to maison de la culture Douta Seck kono noon événement mawɗo nana waɗe programmé Guépard marketing e DJ Dou ɗum noon mboɗo wawi haalande on ɗo ɗum waɗata ko success kono noon nalanke o ko surprise wonata so allahu laaɓɗo jaaɓi ɗum noon banda men tedduɓe musidɓam horsuɓe ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjiri e bawɗum no wasata ɗum bongol wasde heɗade e yebde Wise Amadou Birane Mangane ko wasde humpitade yoga e gueɗe fulɓe tigi on jarama continuez wadde abonné e partagé e wadde like Titonde TV ari ko findinde e tindinde e hirjinde